Waktuji nogas joni doyte télévision Fulbe International musibe tedduɓe jam hire mon bisimil mon e kabruji mon jaƴƴe ɗemgal pular injeya e ko ɓurtingtude e nder kabruji meɗen jagorɗo kalfinagal cellal holliti alarba hande 15 lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nder temeɗɗiɗi e capan jeeɗiɗi test baɗaɗo réalisé ko 15 garti ko 15 mbiya gondi positif may garti hen gam ko ɓuri yajnaji e nder kabruji meɗen gollotoɓe nder cyber café en kamɓe ne eɓe kolliti oɗo saaha jeygol mabɓe natti yadno yarano saabi ɗum tan ko coronavirus o kono kedi e couvre feu puɗɗotoɗo waktuji nogas caggal nde hooreji leydi ndi ƴetti pellital yobdi kuɓɓam e dawal lebbi ɗiɗi e wiide yoga e ɓiɓɓe leydi ndi eɓe keeɓi facture aji mabɓe kono eɓe ganda beele eɓe jeeya e jogorɓe wallede ma en kette yoga e mabɓe e reportage mbo Oumar Dia dawal men ɗimmal wonata ko émission men jam hiiri ma en bismuɗo Mbayka e Mamadou Yaya Ba mo ganduɗa kañum woni responsable politique des jeunes département de Guédiawaye joni ko faccango jabanten mon musidɓe tedduɓe heeɓoɓe télévision Fulbe International bisimil mon e kabruji mon e ɗemgal pular hono no mbirum nonde e gadine titoje meɗen jagorɗo kalfinaɗo cellal holliti alarba hande 15 lewru avril e nder temeɗɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi test baɗaɗe réalisé ko 15 garti positif ene mbawi wiide ɓen ina gondi e ñow coronavirus 14 ɓe ko raɓaɓe caggal nde jottodirno e joguinoɓe rafi o hen goto ko transmission communautaire walla mbiyan on andani ɗo ƴetti rafi coronavirus o jeeɗiɗi oɗo saaha kollitama celli wadde enen mbawi wiide hande ko 314 mbaɗa déclaré positif hen temedere e capanɗe jeenayyi celli temedere e nogas e goho nene sous traitement walla mbiyana nena cafre oɗo saaha ha joni en jokkat kabruji meɗen enen gandi ñow coronavirus nena jokki laydi e aduna artante men hen ko Mamadi Diaw kabruji coronavirus ñaloma 15 lewru avril ñaw covid-19 yoɓima pittali ko ina tolno ujunaje temedere nogas e jeegom pawɗi temeɗɗe jeetati capannayyi e joyyi e nder windere nde taw ko ɓuuri ko hewde koto dawlaji Europe e nder on continent ha joni ko leydi Italie woni ɗo covid-19 ɓuuri yoɓade pittali ko ina tolno ujunaje nogas e goho pawɗi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi leydi Espagne rewi e mum ko ina tolno ujunaje sappo e jeetati pawɗi temeɗɗe ɗiɗi capanɗe joyyi e joyyi leydi France covid-19 yoɓima toon pittali ko ina tolno e ujunaje sappo e pawɗi temeɗɗe jeeɗiɗi capanɗe joyyi Royaume-Uni ko ujunaje sappo e ɗiɗi pawɗi temedere e nogas e jeenayyi e ɗe leyɗele leydi kala ko famɗi foof ñande kala ina lima temeɗɗe nayyi yimɓe mbasɓe pittali mumen ñande kala teneɗɗen leyde yidde mumen ko ittude confinement mboɓe mbando gila ko ina tolno e lewru ko ɗum saabi hoorejo leydi France holliti yoga e duɗe jangguirɗe ina poti uddidde e darore lewru mai hunde ko jibini haalullaji toon to leydi France jahen to dawlaji dentuɗi épicentre coronavirus ko ina tolno e ujunaje nogas e jeegom pawɗi capanɗe joyyi e jeenayyi e neɗɗo wasi toon fittandu mum e ñalawma hanki o tan ko ina tolno ujunaje ɗiɗi e temeɗɗe ɗiɗo neɗɗo wasi toon fittandu mum hoorejo leydi dawlaji dentuɗi Donald Trump wiɓe natti wadde financé OMS sabo e wiide makko OMS golle mum pewani te États-Unis rokano OMS hitande kala ko ina tolno temeɗɗe nayyi ha e temeɗɗe joyyi millions de dollars garten ɗo e continent mbo Afrique ɗo rafi covid-19 yoɓi pittali ko ina tolno e temeɗɗe jeetati capanɗe jeeɗiɗi e nayyi leydi Algérie ko ɗon rafi o ɓuuri yoɓade pittali temeɗɗe tato nogas e jeegom neɗɗo wasi fittande mum Égypte rewi he mum temedere capanɗe jeeɗiɗo e jeetato leydi Maroc temedere nogas e jeeɗiɗo covid-19 yoɓima toon fittandu mum to Congo Kinshasa ko yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen hankin taw ina jeeya hen kaw hoorejo leydi ndi Tshisekedi jarannoɗo e duuɓi capanɗe jeetati e tati ko covid-19 yoɓi fitandu mum RD Congo ina yaara e capanɗe jeeɗiɗo e nayo ndaɓaɓe taw ko jowo mbasi pittali mumen to leydi Zimbabwe ko ina tolno e capanɗe tato neɗɗo tima ñande altine jawtuɗo to Harare woni wuuro lamorgo leydi ndi taw ɓen gummori ko toon to Grande-Bretagne Afrique du Sud épicentre coronavirus temedere e nogas gartirama toon ɓen gummori ko leydi Nigeria Afrique du Sud holliti ma ƴetu laaɗe diwoje jeeɗiɗi gam artirde ɓiɓɓe leydi ndi wonɓe to Allemagne ha to États-Unis to leydi Mali ko ina tolno e temedere neɗɗo ummori to leydi Tunisie leydi Burundi ha joni ina jokkuno championnat mum hoorejo fédération mo football Burundi ko hankin ƴetti pellital gam dartinde championnat o Burundi ina yaara e kawuji joyyi taw ko goto wasi fittandu mum ɗo e leydi Sénégal hande subaka jagorɗo
goɗɗo kalfinaɗo cellal yaltini waɗanoɓe testé ko 10 garti positif gila ko ñaw covid-19 narɗo leydi Sénégal ko ina tolno 314 ndaɓama 190 cafra celi oɗo saha 120 ngoni e juuɗe safroɓe ɓe. gollotoɓe e cyber café en hay kañumen ne kolliti gollo mumen koko dari oɗo saha saabi ɗum tan ko ñow coronavirus o saabu guile couvre fuɗɗi eɓe jippoto ko lowotene ko ɗin waktuji cliyaneɓe kewno arde kono ni wayn ɗeɗon pelli foof koko ɗacca saabu hollitam so waktuji nogas joni couvre feu koko fuɗɗoto e kolliti oɗo saha hay subak hay client goto eɓe jiita ketteɗen hen Madiaw Bousso ko gérant labo wa situation bu metti kay wax deug yalla ndax dund nañ duñ mësula dund suñu aduna eyi ko situation musɗo no feewi kay min goori situation musɗo no feewi situation mo gandanɗa hoorema min meeɗa yiide ɗum e aduna amen sa ƴeewi minen min dawanno guila 8 heures ha ko ɓuuri famɗude kam ma wonɗo ha 20 heures liggoy on yaha ko gandanɗa hoorema min dawanno guila altine ha e dimanche joni kam sa dawi dawata ko 9 heures sa dawi 9 heures so machine o woodi huɓɓude ko lawol gotol walla laabi ɗiɗi joɗɗa ɗo ha 16 heures par ce que miijorɗa hen ko couvre feu sa horani law tan aɗa wawi tawde me lawol eyyi nde wonno so tawi koɗɗa to woɗɗi mbaɗa tan ko hodde law ko hunde musde no feewi eyyi oɗo ñaw coronavirus kay ko bangeji ɗi fof memi ko bangeji ɗi fof go fof ni Moussa ha fate minen golle amen de nde wonno minen min dillata koye hew o wayno yengeji en indeji en e ko way non eyyi ɗum noon ɗum fof sa ƴeewi oɗo saaha ala sabu ko pourtant rentade oɗo ñaw eyyi ko fate ko wiya ko emin ndento no feewi emin ndento distance biyaɗo hakkude yimɓe calminali ɗi contact uji hakkude amen fof emin ndento comme ça so wodi no ñawo woni e goto e amen hoto Allah wat comme ça min mbawa rentade min mbaɗa utiliser gel antiseptique ji emin mbaɗa utiliser cabule comme ça min mbawa sodade tout le temps min mbaɗa hen komin mbawi gongoni min ngala moyen ngaji ɗiɗon mais kam banggue dentugol ngol min nana mbaɗa hen komin mbawi chaque jour eyyi ko wiide tan laamu ngu yo andu watte yimɓe haqqille anda won liggotonoɓe ganduɗa hoorema ko suba fonde pini liggoyata daña hen ko guurde oɗo instant hunde nde ko dari ko yidde tan wiide ɓe balle moɓe mbaɗata ɗe yoɓe miijo hen fonctionnaire uji ɗiɗon ganduɗa hoorema ko dawanno daña ɓe dawani mbawa dañde ko guurdi ɓesgu men on saaha emin ñaagoɓe balle gaddateɗe yoɓe miijo min hen loolu nak bu taxawé suñu amul rek day metti trop quoi bu ñuy séddale ñu bàyyi ñu xel quoi li nga xam ne tey jii moom la ñu yàlla nattoo tey jii eyyi gila oɗo ñaw biyeteɗo coronavirus naate leydi he ene wayni yimɓe foof ƴetta précaution ngaji mum ɗum noon ko yemirore docteur eɓe ɓe ko yemirode président de la république minen emin mbaɗa komin mbawi no fewi gam wawde rentade e ñaw o e haɓade ɗum eyyi wadde hen hunde foof ko heddi ham gaccene juuɗe Allah eyyi Allah waɗi noon ɗum kam guila heewi ha joni lamɗo leydi o ko dartini kala ko wiyete heew eyyi ko dartini kala ko wiyete heew te minen kam so tawi ko haaldude Allah min ngala ligguey goɗɗo so wona photographe fodde e filmude ɗum min gandi eyyi so Allah waɗi noon ɗum kam hewuji ɗi fof dartima eyyi oɗon gandi kam minen ligguey amen banggue o banggue fof dartor ko yettere Allah tan andu ɗum ɗo ko hunde arde koko gasa so Allah jaaɓi eyyi yoɓe gandu tan laamu ngu minen ko hen min jeeya photographe koye gurnam jeeya hay kanko mawɗo leydi o to woni to so waɗi hew so photographe arani wayata no foti wade ni ɗum noon photographe ko hunde wonde fayida nde feewi e nder yimɓeɓe e nder aduna he eyyi soɓe mbawi tan minenne kadi miijaɗe amen ko hunde wonde fayida no feewi sabu min nani hewɓe ene kaala kono min nanani ha joni haala photographe en haala hen eɓe ballu min ko hen min jeeya eyyi saabu minen ko minen mbaɗata reportage minen mbaɗata image minen tuddata image uji ɗi minen pilmata hay ha faate e télé ji fof ko minen pilmata hande so ɓeɗon manki hen tan ma wonno wayani eyyi eɗen ñaago Allah tan kanko ko boni bawɗo yo ittane en ɗum so Allah jaaɓi tey jii ñooñu bu ñu fa manqué rek lu bare dafay feeñ kon yàlla ñu yàlla defal sutura rek ñun daal bëgg nañ daal ñu gëstuñu daal jokken kabruji meɗen ha joni hoorejo leydi ndi Macky Sall caggal nde huccidirno e ɓesgu leydi Sénégal ñan aljuma 3 lewru avril gonɗen du hollitina o ƴetti pellital yobdi kuɓɓam e dawal lebbi ɗiɗi sen tugnim eɓe keɓɗen ɓe hawridde e kolliti facture courant mabɓe ngari kono eɓe ganda ha joni beele eɓe jeeya e ɓen jogoroɓe wallede gam yoɓede facture courant mabɓe reportage Oumar Dia. jot nañ facture de ne woon nañ duñ ko fay daa waaye ñu ngi ñuy laaj min keɓɓi facture amen minen kam min ganda noon mat minen jeeya e tranche social o walla kono minen kam min keɓɓi facture amen facture o ari min ganda ka e tranche social o min jeeya walla min ganda oɗo instant min gandani ɗamen tolni borom facture o addi te mbeɗa sikki tan kamen yoɓoɓe par force
minen noon on jii ke galluwas min goni borom gallo addi facture mum ha ka kewi woni mar minen min jeeyake trans social o walla min jeeyaka hen min gandani noon haalka wattindirto affaire bi jaaxal nañu ñun daal gisu dégg rek lañ am man sama facture rek facture o ina ara kina tolni e ujunnaji jeetati hani e ujunnaji sappo e ɗin ujunnaji sappo walla ujunnaji jeenayyi somi wiyama hen kay aɓe ƴettanama hen kina tolno e temedde jeetati e yiyandam kam ɗum kam haydara wonani mi gueddata noon mais kam ɗum alana kam haydara mi nani noon e kolce bamɗi wonde yimɓeɓe ene mbiya saɗa yoɓanno ko wayno facture ujunnaji sappo walla ujunnaji jeenayyi taw kay mbaɗonɗa utilisé kina telno e 250 kilowatt mi nani noon aɓe mbiya hay mbuuɗa yoɓata mi anda noon kam ha oɗo saka holto ɗum tolni mi anda noon taw min o kaldo e ma ko hen jeeyami walla mi jeeyaka henete hay soɓe mbi joomum jeeyaka henete eɗen mbawi wiide ɗo e nder leydi men Sénégal hodduɓe ko kamɓe foof jiiti somi wi noon hodduɓe ko kamɓe foof jiiti so ƴewama nder ko kamɓe foof kadi kewi rendude facture aji ɗi e gueɗe mbaɗi noon galle mo jiiɗa foof koko heewi dak nde tawno ariye cuuɗi ɗiɗi ɓe gandanɗa hoore ma ndende compteur walla cuuɗi tati walla galon didor noon foof rende compteur wadde sen tumnima eɗen mbawi wiide galleji ɗi foof kodi kewɗi ɗum noon firti so courant o arti ha joni wiye on ndendani wona ono foof jobdata ɗum aran ɗum kadi ko hunde ɗemde hamnade ha no fewi e ko yidde holliddema tan kam min kam mi heeɓi facture am ha mi yoɓi ko yidde noon andude tan mbate ha joni min mbeɗa jeeya oɗon tranche biyeteɗo walla ala so woni min mbeɗa jeeya hen ma taw ha joni maɓe duttam haalisam man li ma man rek mooy toogaat ba beneen facture ñëw rek ma dem tonto Darou Rahman finoɓe on nokku beltaki e gardiɗo leegal ngal saabu on yitno lawol fewde tuggude Darou Rahman 6 ha Darou Rahman 7 ngam werlaji gittoɗi balitaji mbawa dañci ɗum ndewi kono ina wayni ɗum laataki saabu mairie o kañum ne ƴetti pellital ittuɗon mécanicien ɗi jaafoɗon ɗum saabi suhaaɓe finoɓe e Darou Rahman kolliti jadan hen hay saha goto ketteɗen hen Chérif Diallo coordonnateur collectif des défenseurs de Darou Rahman. Voilà, nous voulons informer la population par rapport à ce qui se passe actuellement. Il y a trop de bruit à Darou Rahman. eyyi hande min garoɗo gam tottude kabaruji yimɓeɓe nde tawno haalluɗi ɗi kewi ga ɗo ɗo ganduɗa kay woni leegal nototogal Darou Rahman. Darou Rahman ko ɗum leegal gandane hangal dañi leege jeetati hono tan hangal waɗi quartier ji jeetati haala ka woni ko gardiɗo hono chef de quartier mo Darou Rahman 4 ko jinnoɗo yo waɗ lawol gimmigol Darou Rahman gila ko ɓangi Darou Rahman 6 ha Darou Rahman 4 gam otoji ƴettoɗi hurduru ndu hiɗi mbawa yetto nder leegal ngal hiɗi ƴetta hurduru ndu kono noon de yaaha ɓooyi ɓe gollotoɓe toon to mairie to ɓe puɗɗi eɓe ganda yimɓe woɗɓe gandani e nokkuji goɗɗi gandani ɗi jeeyaka e on ɗon projet min namdiɓe holto saabi ɗum ndeɓe namdi noon kamɓe ɓe mbi ko délégué o ko jiɗɗo fewnu e jakka walla hay mbiyen ko jiɗɗo fewnu jama toon to gandani ko toon tigui gueɗe ɗe dufate ɓe jokki noon eɓe beddo toon gueɗe ha ɓe jeeyi hay ha lakko hono tan nokku mo gandani ko toon ndiyam no wonno natti dañ hayni espace nden noon ɓe jiiɗi immin mécanicien oɓe hono mécanicien ɓe wonnoɓe banggue hedde police o gam ɓe gimmoɗon kono mbiɓe ala so woni ko jamaji ɗon darno ɗum ala caɗele tawi ko centre de formation hoɗo heblate ɗum ɗum ala caɗele foof minen jaaɓi yo ɗum waɗe ɗon ha heddi garage mécanicien minen noon jaaki amen holko saabi kamɓe heɓe cukki heɓe tigui pression ɓe gandani ko woni gardiɗo quartier Darou Rahman yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jeeyaka ɗo ɓe jibinaka ɗo ɓe mawnani ɗo holko saabi heɓe ɗo gara heɓe eto won wonde heɓe gara heɓe kujjikinano nokku amen o préfet o ari ɗo gam dartinde golle ɗe holko saabi préfet o dartini ɗum par ce que ɓen ɗo bonna lakko hono gandani ɗon nokku ndiyam o woni ɓeni mo bonna oɗo sani ko ɗum saabi préfet o dartini golle ɗe lamɗo leydi ndi wa ƴettu million ngaji kewɗi waɗa ɗi oɗo nokku ha para joni noon yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ngala yidde ɓe ngala fandade ɓe gara heɓe bonna lakko o famani ko waɗede kanko maire o te anda wonde oɗo sani ko malégance hono haalaluji ɗi ganduɗa ko ɗi bonnat ɗi waɗate oɗo sani kanko maire o sa nani haala ka wat ko woni nder ka nde tawno sa ƴeewi lawol ngol ɓe mbigol kam ngol ɓe pewnata e lakko hina woɗɗodiri ene tolno e 200 métres so woni ko lawol ngol tan ɓe jiiɗi fewnu gam yaade ha Darou Rahman e nokkuji ɗi ɗum heɓe ɗum mbawi watta ɓe
heɓani lakko hay sa goto kamɓe ɓe jiiɗi ko yo maire o yaaru caggal e pellitingal ngal ƴettingal si waɗi noon kamɓe ɓe jokka golle mumen gam bonnude lakko te so ɗum ɗon waɗama ko ɓesguji ɗi rek tampata hen nde tawno soɓe mbaɗi ɗum ma bonnu canal o ma bonnu lakko te ɗum ko ɓesguji tan tampata hen minen noon min mbaɗat erago faade ardiɓe yoɓe gar ɓe mballa amen e ɗeɗo caɗele eɓen guurata simin noddiɓe noon woto ɓe ndewruto maire to yoɓe ndewruto to préfet kam ko maire ɗon min ɗon ɗum nodda yo ara eto safo ɗum ɗo yo ɓeɓe gandani kamen goni hoɓɓe Darou Rahman min ɗon nodda maire o min ɗon nodda ɓesguji ɗin tawno kamen goni jibinaɓe e nder nokku min ɗon nodda kadi jaboɗo kalfinaɗo dow dowri hono tan ministre du développement ministre des collectivités territoriales min ɗon nodda kadi ministre de l' intérieur hono jaboɗo kalfinaɗo nden kay kisal leydi ndi ɗum koɓe kalata ko less foof ko haalaluji tan yidde bonnu tan kono ɓe mbawa haal ɗum ɗon nde tawno ɗum koɓe kalata ko foof ɗum wawon nde tawno ɗiɗo nokkuji ɗi jeyata fof ko ɗo ɓe jinno darnu hakkude marché e wondude hen case de santé wondude hen e suudu safrude gueɗe mbaɗi noon te koɓe ɗum foof ko haaluji tan ɓe gaccu koɓe mbaɗata koɓe gacca délégué ji ɗi heɓe ɓe puusa tan e waɗa erreur aji ɗum koɓe mbatta ko ɗum wona noon min ɗon nadda ardiɓe yoɓe gar Darou Rahman ɓe mballa yimɓeɓe waɗi wonnoɓe ɗo joni a ɓeni plan jahay a ɓeni tawfeex ɓen ɓe ganduɗa ɓe goniɗo ɗo soɓe pini subaka go tan ɓe jii galleji mumen walla ɗoɓe konno ɗo hiɗa maahe ɗum ɓe jakatta ɓe ganda holko saabi ɗum hono gueɗɗe mbayi kadi ɗum ni ɗum wona ko jaaki ɓe ko ɗum tigui woni ko ganduɗa ko hande vraiment ina jaari ko min ɗon nodda foof en ɓe garata mballa amen ɗum ɗon cause pour laquelle nous les appelons à descendre ici sur le terrain et de revoir la situation actuelle de Darou Rahman. sappo e nayi lewru avril hitandi 2001 sappo e nayi lewru avril hitandi 2020 ko talata hanki waɗi duuɓi sappo e jeenayyi ko Tidiane Anne wirni Mohamed ndi min artan men e gurnam Tidiane Anne mo ganduɗa ko kañum woni gorko mbo Gamaji Sare min calminima bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettiɓe ndeɗo yewtere to gonɗon eno gonirɗon mbimi wimi e wimami funnage hirnage sahal e ɓaleri onon kala min calmini Tijani Anne Tidjani Eliman Sambark Eliman Amadou Racine Mokhtar jibina ko hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyi to Gamaji Sare guilay duuɓi tati Elage Tijani Anne holli kawisaji kellugol hakkille e wellitade ɗemgal law haaldi konnguli degiɗi joofiɗi maw e ɗin kawisaji ko nden jinnaɓe makko no kala ɓiɗɗo julɗo waɗete nannede duɗal Uranil Karim koye duuɓi jeegom o nanna jangde école e jangde makko école jaggal nde o jangi ɗum to Fouta o heɓi 36e de COP Elage Tijani Anne yaɓani to Saint-Louis du Sénégal jangoyde lycée o jippi to galle kaw makko Mamadou Diom Sall joom galle mum miñum jinnaɗo makko debbo Mariama Legna ko hawri toon e baɗono Elage Baba Mal e Seydou Kane o ummi to Saint-Louis du Sénégal o yaɓani to duɗal jaaɓi hattirde université Cheikh Anta Diop mo Dakar e lamorgo leydi Sénégal tawi noon o janganno koye sengo droit ko nden o bismeteno to a yaw saktirde gendire leydi Sénégal e yewtere andu sa andi andin de Samba Thiam e Sile Ndiaye pilatno ngam teskade kellugol hakkille karallagal gandal éloquence et voix radiophonique kaddi fawidindi wonde nde ɗo yewtere e juɓɓudi ɗerewol kanko Elage Tijani Anne caggal le filanno andu sa andi andin Ibrahima Sarr mo leydi Mauritanie Samba Thiam e Sile Ndiaye arti ha e juuɗe Elage Tijani Anne watti ɗowde yewtere andu sa andi andin ñene nogas e jeetati lewru mars hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati e joyi Elage Tijani Anne o waɗa recruté ƴetta to ayawa saktirde kame yiɓirde gendire leydi Sénégal la RTS kanko Elage Tijani Anne ni o fuɗɗori toon to ayawa saktirde gendire leydi Sénégal ko taggi ko kanko yenno ɗon ñande alet ɓi pullo mayata Elage Tijani Anne golli to IFAN labde mo golli wonde karallo joom gandal kumpetiɗo jojanɗe dunde Afrique woni sababu ko Elage Tijani Anne o nelamo mission ji kewɗi e wertago leydi Sénégal ha e won leyɗele e dunde Afrique e novembre hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati e jeegom o waɗoy heblo jandiyankagal duuɓi ɗiɗi école journalisme to leydi Burkina Faso gon heblo noon ene rendinno ko abbiye temedde jeeɗiɗo e sappo e tato jandiyanki ummiɓe dunde Afrique bandiraɓe ko Elage Tijani Anne yalti hoore boowal gadiɗo yaltude e ndeɗon haralti o waɗi julluji kewɗi tawi koye nulal la RTS e dunde Afrique ko wayno Gambie Mali Mauritanie Niger Nigeria
Côte d'Ivoire Guinéji ɗiɗi Somalie Soudan Sarajevo hay ko nandi Elage Tijani Anne o yelloyimo to leydi France e bismangu Alaji Mburel Jeeyi ngam tawtorede jokkodire pelle fulɓe ha e wurtinde fina tawaji mumen o woni hoorejo kawtal jandiyankoɓe haaloɓe demgal pular e dunde Afrique e ngal kawtal dendingal journaliste en woni jandiyankoɓe ene rendini ko abbi e caɓanɗe 37 leydi e dunde Afrique maniraɗo bittuɗo coñce e piine fulɓe e nder dunde Afrique Elage Tijani Anne o woni directeur Saint-Ouen mo RTS de Saint-Louis du Sénégal ɗo ɓe mbiyanno la voix du Nord caggal ɗum o ardoyi a yawa saktirde gendire leydi Sénégal to banggue worgo leydi Sénégal Casamance o ruttiti gaye lamurgo leydi Sénégal o ardi FM 92 ngam guillitiɗɗi jidgol makko rasulu sallallahu alayhi wa sallam Elage Tijani Anne yeehi to makkatal mukarrama waɗoyde hajjum ngal ɗo jalal mawgal nde ɗo hoodere gendiyanke labtuɗo hawru e joomum ko ñande 14 lewru avril 2001 hitandujinaji ɗiɗi goo tournée politique ngu yaduno e landa mo PDS ngam jaɓɓoyade gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal Abdoulaye Wade ko nden Elage Tijani Anne oto mum waɗi ferguiteri accident hakkunde wuro Madi e Tariji en ñaguima jomiraɗo subhanahu wa taala nde leydi gamaji ɓuɓatay Elage Tijani Anne haalpular fof ɗo dari goto fof wat bunnogal yimɓeɓe ndenti ƴewama ɗo e Pikine ɗo gonɗen ƴewama Parcelles Assainies ƴewama nokkuji goɗɗi haalpular fof mbimi hoɗo wat ujunere hoɗo wat temedde ɗiɗi haalpular fof e wattan bunnogas min mbaɗɗo ma on radio sappo min mbaɗɗo télévision ngaji ma won ɗiɗi walla tati musidɓe tedduɓe on paami en naati e dawal men ɗimmal émission men jaam hiire mi win e gadidi titoje meɗen ma en bismuɗo Mbayka mo ganduɗa ko jayniyanki ɗo e radio télévision Fulɓe International kono kedi e Mamadou Yaya Ba mo ganduɗa kañum woni responsable politique des jeunes département de Guédiawaye kono kedi conseil municipal à la ville de Guédiawaye et à Wahinan Nimzat hadde tottirmaɓe parole il faut mi salmingo foof ina mum e yettode mum Mamadou Yaya Ba mi salminima mi bismimama ɗo e émission jaam hiire mi salminitama mi welto kadi e arde ɗo to radio télé international Fulɓe Bayka salminima mi salmitimama Hawa mi salmini invité o salmininagal bandiraɓe ganduɗa oɗo sani heɓe keɗo walla heɓe jeeɓa ayaw habrirde télévision Fulɓe International en calminiɓe en juurimaɓe en mbiɓe jaam hiire mabɓe jarama Mbayka ala no mbatten sona waddi situation du jour woni hannde jagoro kalfinaɗa cellal hollitti e nder temeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi test mbaɗa réalisé ko 15 garti positif woni ɓen 15 foof ina gondi e ñaw coronavirus hen 14 ɓe ko raɓaɓe caggal nde jottodirno e joguinoɗo rafi corona o goɗɗo ko transmission communautaire mbay ko teska woni ha joni cas communautaire nena teska e ɗo e leydi Sénégal oui ina teska kuli noon kulhuli noon ɗum jokkata addu e nder rendo ngo par ce que sa ƴeewi ko wiya ko andi so woni rafi o ala e saago yimɓe ganda d' abord rafi o conséquence o yimɓe il faut ɓe ganda ɓe mbaɗa conscient e rafi o par ce que tant que transmission communautaire uji goɗɗi en tijji wondene ma en paɗo kawoji goɗɗi te ko ɗum muusa gotol ɗum gasa ɓuuri ɗum muusa ɗum jokka ɗum muusa par ce que aɗa andi o saama guraten ni ɗum welani joni noon si en jokki heɗen tiiɗa koye heɗen jokki heɗen mbaɗa heɗen jahodira heɗen natnatodira heɗen mbaɗa ko ganduɗa ne kañum haɗate en ɓeynat tampere koye men tan par ce que tampere koye men woni ko wiyede a yaltata oɗo heure wiyede a waɗata ni wiyede ni gurdanɗa joni ɗum foof wayle ɗum wona ko weeli par ce que neɗɗo hene yiiɗi liberté neɗɗo hayso wona hayso waɗata hen ndigui kono hene yiiɗi liberté hoore ɗum ko lomɓe naturellement ko noon neɗɗo wayi donc so woni haɗɗum liberté rek watnono ko fitta watnino ko kine mum ɗe jagguɗa horti foof ni donc on liberté mo ganduɗa hannde heɗen mo mbasi dañ hannde ala mo mbawɗa dug goto ko wona ko coronavirus tan addi ɗum par ce que a wawi ko Macky Sall a wawi ko kaari a wawi ko kaari donc ɗum wawi en hen yaltin tan ko peejen ɗoften jamiroje ɗe ka communautaire uɗi hiɗi mbaɗa mais aɗa andi virus o kam watta déplacé kambo tan mbo yahata e air ɗum kam scientifique uji foof kollitti wonde ne mbo yahata e air donc holno mbo immorta e nokku mbo yaha e nokku ko yimɓe tan ko yimɓe ɓe poti arrêt déplacement ji ɗi par ce que si woni transmission wonata hannde ayi presque réseau ngaji presque joyi tan mi sikku walla nayyi kedde Sénégal ɗi ngala ɗum ɗon hannde donc firti ko Sénégal dañi réseau ngaji 14 firti ko ɓuuri hen hewɗi dañi coronavirus te coronavirus premiére cas ko ɗoydino yiyede donc si woni hannde ɗum yeeha toon fof firti ko yimɓeɓe ɓe ndeƴani yimɓeɓe jooɗaki ha joni en jiiɗo camion haymo yimɓe naati ɓe bas jippinani mumen hombo pour yombo yahi nokku joni an sa yeeyi toon ƴeɗɗa toon rafi coronavirus gartirɗa nokku ma mbinɗa ka commerçant walla mbawɗa wi kala ko mbawɗa won sa arti jeyguma boni par ce que sa wonde coronavirus jaaɗa institut Pasteur guimiɗa toon gonɗa toon lelɗa hôpital est ce que joni ma wattu yeey non seulement a natti yeey
ari a rabta yimɓe galle ma fof kamɓe fof ɓe jeeyi hôpital kamɓe fof ɓe lelima toon galle ma boni joni an hoore ma hina gasa cella hina gasa mbasa sellu ñawɗon ko sella ɓeɗon kabiyoŋaji ko nowalnoɓe woni Macky Sall rokku ho famille ɗe ganduɗa ko pamara doole en ko hen eɓe joli eɓe kuuri baso eyyi ɗum non on camion bombo nanga ko Kaffrine bo ɓen ɓe paano ko Koupentoum mais ɗum wona hay ɗum ko bien avant ɗum ɗo hen waɗe won distribution de ado élémentaire ɓe jinnoya Koupentoum ko commerçant ji jinnoya Koupentoum mimi Touba ɓe mbaɗa intercepté Kaffrine joni o camion o wanno ko yimɓe baso jippinama dow tan ngol harogol déjà gara encore jiiɗa wat exposé hoorema par ce que ana wiyaka wortoya par ce que te hunde nde waɗano ala kallo welno neɗɗo yaaha nde hunde nde waɗano kala joguiɗo visa joguiɗa passeport so welima pina Chine so welima pila Hong Kong kono noon hunde waɗi sa yi hunde waɗa ko hunde saabi ɗum te ko waɗa ko wona intérêt hay goto ko intérêt population ko intérêt yimɓe ɓe añi ɗum ha yimɓe hande joguiɗo coppareji mum ƴaltini milliard ko waldu yimɓe on kay a ñaani yo yimɓe goni jaam an a walitaka an mbiyaɗa tan ko ya jooɗo galle ma an a wiyaka hay ndiga a wiyaka ya walit a wiyani yalti coppareji ma mbaɗa a wiyaka ya waɗɗum a wiyaka ya waɗɗuma mbiyaɗaka ya jooɗo galle ma ustu ko mbaɗanɗa ko nannatondirɗe mbaɗanɗa ɗe beela mbawa yimɓe walla yimɓe rafi o usto donc yimɓe tant que ɓe dartinani jahdugol ngol par ce que andi en fait hunde sa ƴeeɗu manda ko égoïsme manda ko wahde won conscience mi anda par ce que cikkata rek ko non min mi wondaka ɗen ko Allah ɗum waɗata ni ko gonga ɗum ko Allah waɗa ɗum kono ni no Allah waɗi ɗum ko noon Allah waɗi no ndente par ce que hande so woni ɗum noon waɗi han te a rentaki ni Allah so dawi wehnuma ha weeti hirnatin hoorema si wona noon par ce que ala dawɗo jooɗi e galle mo wi yo bottare tam ɗo jooɗi ɗon walla yo kalis tam ɗo a kalis immi dow suudu tina yana dow mo ala ko ma gimmoɗa daruɗa seeɗa Allah wallitma hen balla walla wonta hen donc keɓa ko ɗaɓɓata ko mais so wonti yimɓe hande heɓe jokki heɓe jahodira heɓe tiiɗa koye ɓe heɓe gujja woto jeeheɓe ɓe gujja heɓe dawa laaɓe he mbaɗa détourné mbaɗa kala ko ni tan jokkata transmission communautaire te enen tan ɓurata hen tampu te si ɓooyi hay hina gasa ɓen seeɗi mbiya yo mbaɗ confinement général ɗum ɓuura muus noon hay goto natta yaltu ɗon noon hanti ma yimɓe fof gandu holko ɗum wawi addu donc mbiɗa sikki il est temps que yimɓe ganda holko woni coronavirus holko woni par ce que en fait hunde wona e pota andan ko rafe mais ko impact o ko wawi jibinan ko ɗum wawi ko jibinan ƴeew hande eɗe gabbe e lewru korka no ɗum wasno ni yimɓe fof mbaɗan activité ji jaaha cooda e mumen ɓe mbaɗa free mais a yini donc lewru korka ganane hay naafiloyde a wata wat déjà yi impact mbono waɗi o Allah haɗa noon so wettima ha julde korka wawi juuloy to ɓesguji ma Allah haɗa no yetto ha tabaski a wawi taskoto juulum donc a ƴeewat impact mbono waɗata ho e ma d' abord ɗon gandata wondene coronavirus sa renti ɗum ko hoorema ndendata par ce que ɓoy juut ko laamu wi ko a waɗat ɗuma a welat walla metta tan kono a waɗat ɗum par ce que a waɗa ɗum ne ko conséquence o ko matan fayata merci Mbayka goto foof yo jaggi hen beele ene fof kabɗen oɗo ñaw coronavirus Mamadou Yaya Ba ononne holnde darde daariɗon gam haɓade ñaw coronavirus toon to Guédiawaye ko adi fof mi salmini on mi juurima on kadi e weltare arde ɗo e émission mono mbay haali hayso ko kawa yetta kam haala makko feewi yoodi alors mi sikka tan ko min ko wiyata ko yimɓeɓe koɓe manque waɗɓe conscience min ɓe mbiyatmi ko teyande par ce que sa yeehi ha mbiyeɗa hikka haaju dañ o watta mbiyeɗa julde juma natti wadde ɗum ɗon ko haadi ɗum ɗon wona cahan wona fijirde te ñawo no waɗi grave fof no woodi ñaguji ɓuurɗo wadde grave ñawo kono ko probléme ñawo woni ko noon raɓirta no yaawi no mbawde mbadde noon ha ndenduɗen ɗum médecin ji ɓe kaali hande émission mono sa yi nomin jodiri ni ganda ko ñawo saabi ɗum ɗo goto fof waɗi feere ha woni 1 métre hakkude ma e goɗɗo o anani saɗa yaaha saɗa yalta saɗa yaaha to gandanɗa aɗa yenana wonde aɗa wawi hawrude yimɓe hewɓe mbaɗa masque ma par ce que ɗum non seulement aɗa wawi rende hoorema kadi ndena keddiɓeɓe par ce que sa yi yimɓeɓe yo mbiyoɓe masque yo mbaɗ masque uji par ce que cas communautaire o addi ɗum ɗon foof cas communautaire woni ko gandanɗa hay min hoore mi anda taw ñawo nane yam joni noon pour wadde feere ha mi wasa rabde keddiɓeɓe woni mbaɗa masque ma sa ari kadi mbasa salminde yimɓe sa dartina ɗo yo won 1 métre wona hakkude moon oɗon aɗa haalde makko ɗum ɗon foof noon ko mi sikki ɗum ɓuuri woni ko ɓuuri wedde ko ɗum ɓuuri wedde wiyede jeehe hôpital oɗon safroye par ce que ɗum ɗo cas communautaire ko wawi addude sa yi ko heeɓi France sa yi ko heeɓi États-Unis hande ɓe mbiya ɓe jaare 26 000 presque yimɓe mayɓe jaaha France jaaha Espagne jaaha Italie jiya ɓen ganda ɗen leyɗele koɓe dañ ko leyɗele sur le plan économique dañɓe doole nawdetake e Sénégal joni noon ɗi cas communautaire sen yimɓe haɓaka ɗum
so yettima toon ko musiba e ñaagaki ɗum yetto toon kono noon no yaran ni so yimɓeɓe mbattani hakkille toon fayi te so yettima toon ɗum kam ko musiba ko leydi ndi memat leydi te ɗum noon vraiment goto fof no wawi ɗum no foti ɗum rentade enen noon en tant que des conseillers en tant que voilà hoɗɓe e leegal biyeteɗo Guédiawaye ville biyeteɗo Guédiawaye et plus précisément commune de Wakhinane Nimzatt eɗen mbaɗa sensibiliser même heccenki tan mi haal des jeunes uji avec des jeunes qui sont des docteurs et autres ɓe nangi hen ɓe naate goto fof taw wiyaka o yimɓeɓe ko taɓe ndendu watte ko par goto naata galle mbaɗa sensibiliser kadi eɗen mballa ɓe dokaɗo gel dokaɗo javel dokaɓe hollaɓe kadi wonde goto fof no wawi taw doole makko rokani mum sodde gel kono sabunde jarata ko nogas e joyyi ou bien 90 ɓurde seerde o sabunde sa wadde ɗum e damal galle ma sabunde na wawi wadde toon lewru kala mbiɗo salamu aleykum sowro juuɗo makko ha laaɓa nde natatmi ɗo ma dokami sabunde coodimi ƴettumi ɗum ɗo gelam mbaɗmi min to jarmi fof gelam nani posam mi sood par ce que ɗum ɗon ko ɗum wawi wallude docteur reɓe wawi wallude hoorema mballa kadi leñol ma sa ƴeewi heccanki kalannoɗo woni premier cas importé o guminoɗo janoɗo Touba o heccanki hanke o haali o nimsi par ce que kanko ko ɓuurimo musde joni o raaɓi ɓesgu makko o raaɓi wuuro makko ɗum o anda to haɗatno hunde fof no wawno hen hewde par ce que a yii ko mayata caggal leydi ɗum ɗon enen déjà en dañi 2 morts eɗen ñaago yo hat toon kono noon ñaw won docteur reɓe ɓe kaali so hunde heewi ardi doole hankadi ɓurata ɓe doole so ɓuriɓe doole noon conséquence o en ganda to haɗat ko ɗum ɗo noon ñaw mo gandanɗa eɗen gandi no raɓirta ɗum déjà ko avantage kono noon risque o foof min ko hulatmi min toujours mbiyatmi ko somi nañi cas communautaire goto on zone am presque ko bonɗo par ce que hankadi min mi andi en tant que anduɗo ñaw no wawi waɗirde eno wawi raɓirde cas communautaire c'est des cas vraiment à éviter et pour éviter ɗum ɗon woni mbaɗen respecter les gestes barrières mbasa salminde anani mbasa nadde e nde to gandanɗa no heewi yimɓe ou bien saɗa naata toon sa ronki wawde nadde toon mbaɗa masque ma wiyete kadi kala mo gandanɗa mo sellani wiyaka o tawa hôpital wiyaka hôpital uji mo gandanɗa kadi no woodi dañɓe coronavirus eɓe mbaɗa toon interne wiyaka a yahata toon sa yeehi toon daɓeɗa ala par ce que kamɓe docteur eɓe eɓe gonde mabɓe eɓe ƴetti disposition mabɓe mo sellani kadi ɗum wota addu bone goɗɗo par ce que aɗa wiya mi sellani taw ko ñaw goɗɗo heɓa neɗɗo lelo galle makko wiya non somi yeehi toon mi raaɓe ñaw nawma ɗum ɗo noon ɗum ɗo pour hadde ɗum ɗon pour dogde ɗum ɗon foof min kam ko sur le plan sensibilisation yimɓeɓe noon Sénégal ɗo ko hooram kalanmi enen tiiɗi koye ɗum moƴƴani ɗum adat ko musiba aɗana yaaha aɗa naata camion ngaji aɗa naata less bas hay ɗum ɗon ɗum hollita manque de civisme Sénégal enen probléme men wona wasde andude hewɓe eɓe gandi ñawono kono wiyete ko temedere mo heɓata to temedere mo gandanɗa sa heeɓi ɗum a ñamata ɗum honko jarani ɗum noon en tout cas moi vraiment to amen to Guédiawaye ɗo kam on s'est organisé à faire des sensibilisations jaaha e galleji ɗi kadi ko dañɗen seeɗa eɗen ndenda ɗum e koddiɓeɓe kadi ɗum noon kadi ko appel mo mbaɗanni solidarité o saaha yiiɗa ko solidarité taw ko ɓuuri hewde e Sénégal ko biyete ko julɓe julɗo walat ko ala ɗum noon sa dañi buut sappo ma wawi rokkude koddiɗo ma buɗɗiɗi mo gandanɗa kanko ma nafmo hunde mbaɗen ɗum ɗon par ce que ko solidarité o saaha kadi wallata yimɓe par ce que so wona ɗum ɗo ko kawi ko somin jetti confinement général ɗum musat jalluɓe ɓe nattani yiide ñebbe hankadi addat ko probléme wadde noon haɗmin yettade toon vraiment mballodiren vraiment e sur les gestes surtout les gestes barrières e keɗoɗen kadi les médecins koɓe mbiyat ko mbaɗen ɗum respecté. Merci Mamadou Yaya Ba, l'habituaire et Sifter Tanko Kanko, responsable politique des jeunes département de Guédiawaye, connecté du conseil municipal de la ville de Guédiawaye et Wakhinane Nimzatt. Hadjon ko Mamadou Yaya keddotoɗen en ji président de la République rokkiri ɓesgul ɓe pamar dolen won famille vulnérable mar diwlin e ko nandi hen ngam wallirtoɓe ko fayti e ñew coronavirus o en ji ardi hik ardina yo borom les forces de l'ordre yo tawtere ɗum ɗo net est ce que ɗum ɗon ko kesum yiya ɗo e leydi Sénégal meeɗa wadde saabu ɗum ɗon so wodin ko ardinaɓe ɗum tan peccano ɗum ko yiyanma e ɗum ɗon e yiyandam ko tout d' abord amin jetta président e darde makko guila nde ñawo naati Sénégal en jii darde président de la République darde gouvernement o mais également darde médecin ji ɗi vraiment hande aduna o eɓe ƴetta exemple e Sénégal noɓe darni e kadi mawɗo leydi ndi kadi
e no yurmini ɗum makko famille makko c'est ça ɗum fatte e gardiɗo kono noon ko waɗa ko yo faaɓe juuɗe mabɓe kamɓene yoɓe mbat feere ha yetto to foti yaade ɗo président no wawi dañde miijo moƴƴo président no wawi wadde acte baddo fayida kono noon heddiɓe ɓe gandanɗa kamɓe gonata hakkude hen ha ɗum yetto to fotode yettade ɓe ɓen pourtant prépare mbaɗata hen ko gandanɗa jikko jalluɓe ɗum noon ɓe foti ko rentade ɓe ganda kam ɗum ɗo o musiba hay goto yiira ɗum kala ñamɗo e ɗum ɗo ya andu kam a ñaami poson mo gandanɗa ɓuuri bonde hay ñawo an ɓuuri bonde hay ñawo kalteɗo o ñaw mo gandanɗa aduna fof no renti ɗum so neɗɗo hande dañi are hakkille makko e ko rokka ko wiya no ƴeewa ko dañi hen ɗum vraiment ko manque de responsabilité mais également manque de civisme ko mbiyeten ko kadi yimɓeɓe fof fotani doole wonɓe gandanɗa ɓe cohlani ɗum ɗo ɓe cohlani ɓe yoɓe woppu yetto ɓe gandanɗa cohliɓe ɗum ɓen mbaɗo sodde yo yaaha o sooda o nawa galle makko o woppira ɗum ɗon tawat ko ɗum ɗo ɓuurata wawde yajde ɗum so toppitanama no foti so rewrama no foti rewirde ni goto foof kala foddo ɗum hebde ma heɓte kadi ma nafe en tout cas min beltima e acte mo président de la république ko heddi ko tan wiyeten ko kadi no mbiɗa ni les forces de l'ordre kadi kamɓe ɓe mbaɗa nder kono noon no wayi foof oɗo moment oɗo saaha goto foof no foti ƴewde hakkude makko e Allah ƴeewa wonde ñalawma ma ar o lelne e ɗum ɗo kala ko waɗi eko moƴƴi eko boni foof ma tawoye ɗum wadde noon goto foof yo wat feere so ala kam ko mbaɗa wallidde kam ko wallita kam mbaɗa feere yetto to foti yaade ɗo mbayka yandema hen sabenji woni hen so keɓi ɗiɗon vivre uji woni ko balli président Macky Sall addi ɗe woni hen in keɓi comme no Mamadou Yaya wiri tan to cohlan ɗum hebde yandema e ɓeɗon eyi mbiɗa sikki andi o jamanu ni mo gonɗen kono no wini ko jamanu ballodiral par ce que coronavirus ko hunde nde ganduɗa en poti hen janggo ko heewi ko peut être janggo ko heewi kono kadi ne poɗɗen hen ƴettu wona occasion e meɗen pour mbaɗen perspective uji dans la vie par ce que ɓooye jutma yawtu firti noon ko ɗo an moƴƴuɓe heɓe mbawi ande ɗo bonɓeɓe ɗo mbawi ande kono kadi ne daraniɓe leñol mumen e mbawi ɗo ande yo ko wona noon par ce que hande neɗɗo ɓati leñol mum hande andete par ce que hande waɗɓe gandanɗa ɓe tampe leegue yaha walloɓe tawi ka moƴƴo haɗa yiɗi leegal ma donc ɗum ko hen yeeru par ce que ma waɗi yimɓe gandani kam ɗo ɓe ndewata hanti leegal mumen wonta ɓe yejjita ha abadan ɗo yimɓe ndewata noon ɓe jalta yimɓe ha faw par ce que ɓe jogo ko huuɓata ɓe jooɗo ɓe karlo hen ɓe mbaɗata ɗum ko ɗo ɗum ɗon rewata donc maintenant si woni noon hunde waɗama ni wiyama président de la république ni 69 milliards pour wallude ɓesguji ɗi ça c'est évident pour 1 million de ménages ɗum ko heɗoto ko yoɓe jotto e mumen maintenant ɓeɓe ganduɗa ɓe jeyaka hen ɗum ko état foti waɗ géré wondude hen e ANSD woni agence nationale des statistiques et du développement donc si woni ɓe mbi ko ɓe ƴettat hunde à base par ce que couverture ɗum ɗo par couverture protection sociale e gueɗe ba andum mais ɗum kay heɓe ɗum mbawi waɗ géré par ce que quand même kala mbo jeyaka e ɗum fa ɗum par exemple hande so woni protection sociale eɓe jogui statistique uɗi foof ɓeɗode kaɓe goni les personnes vulnérables walla les ménages vulnérables ɓeɓe ganduɗa ɓe mbawa heɓe poti jogui statistique uji ɗi ɓe holno balmum toon heɓe jogui couverture maladie walla heɓe jogui bourse familiale heɓe gandi ɓe tottatno bourse familiale heɓe jogui statistique uji ɗi foof direction hombo ɗo donc ɓen ɗon ɓe mbawi tumno mumen foɗɓe ɓe totte maintenant kay heɗoto ko min mbiɗo foti totte kono min tawi mi lijjantini par ce que mbiɗo dañi kayirawo gonɗo e nokku he gonɗo e gueɗe he walla babirawo gonɗo hen walla mamirawo gonɗo hen mi yaaha min nokkoye hen par ce que ko ka moɗata ɗum feccata ɗum Sénégal ko noon woni habitude mumen hande sen kalɗo e laamu e bedda he ni heɗen jewtiri ni tan sima he an a heɓata nan wi waɗona kam woni toon joni so kam woni toon te a fota heɓ noon an est ce que an a foti heɓ par ce que ɗum woni culture sénégalaise ɗum woni meɗen woni en cikki ko hunde wona fodde mais ko an par ce que haɗa ɓattiti hunde tan a fota heɓ ɗum noon ko yimɓe poti rimɗu dimɗal ngal ganduɗa jaltinowo hombo rokkira fota ara hanti kadi hombo ɗum foɗodira eɓe ganduɗa ɓe mbawa ay sinno ko sago ala dokkateɗo sinno ko sago neɗɗo jeeyata e rokkiroɓe wadde noon an si Allah wallima ha jeeɗa e rokkiroɓe ɗum ko Allah rokkuma ko ya tinno e ɗum ha ani hoore ma ɗum yitta ɗum walla nde tawno jawdi wona jawdi ndi joguiɗani anmoto ko jawdi ndi kutoɗa ndi woni jawdi ma ko jawdi ndi dokkiɗani ñamɗandi hani paari ndin gawdi lammani par ce que ndin joguiɗa tan hande ƴeewa si hani ñam taw ndin ala ko lamma beela ma ñamde par ce que hina gasa hadde ma ne ñam taw ko walla suka ma ñam hadde ma ñam maya par ce que mayde ala waynata hay goto donc firti ko jawdi ndi joguiɗa ndi actuellement ni hande mofte poche ma ndin wona taw jawdi ma par ce que ala ko wima ndi jawdi ma ñamdi ala ko garantine ma ɗum donc ndin ñamɗa taw ko ndin woni joni noon si woni an ka joom jawdi
pour yidde des questions peut-être walla yidde wat enrichir par ce que hina gasa ɓe ƴettoye maaro ko ɓe jaa ɓe jeytoye ko pour enrichir hina gasa ƴettoyde maaro ko pour wadde économiser ko mbaɗanno ko fere par ce que ɗen guiɗɗi te wawi won joni so woni ko pour enrichir an ko joguiɗa ko yonanima ko wona haɗa ɓeyda te hinama est ce que hinama laaɓi ma ani hoorema beela ko mbatta ko ma ñamoy ɗum beela corona waratama haydara ko laaɓi hen joni so woni anne ka yidde ƴettu pour an ɓesguji ma ñama te pourtant haɗa jogui possibilité tottude ɓesgu ma ɓe ñama tawa laamu wallanima goɗɗo wallanima ñammin hoorema par ce que ɗum ɓuuri won logique par ce que ko no ma en kamen ƴetti milliard uji kamen ƴetti koɓe mbaɗi hande hono foti yimɓe chaque fois nana maire waɗi naggam walla kaari waɗi naggam walla o milliardaire walla entrepreneur yaltini temps waɗi hen wadde on ɓuurma neɗɗo fota jeey ɓuuraɓe foti jeey koye ɓuurɓe manam foti jeeye ko min de mbiɗa ɓuuri par ce que min mi waɗi ɗum mi walliti ɗum sinno ko sago e goto walletake jeeye e walloɓe beele ɗum nafma joni hetti noon ko organisation wiyama force de défense jeyama hen yo mbaɗ ɗum encadré no hannirta ni ay haala ka sénégal ɓe jiiɗ haala hunde si a hay fuɗɗo ɓe gaari ɓe kaala 6 milliard naggam ete naggam reeɗo fafti ɗo te pourtant koko waɗa organisé si woni ɗum haalama e ni ɗum haaldani ko camion ngaji goni à la disposition de l' état par ce que no wirani camion ngaji ɗi joɓaka ko kamen ƴetti disposition camion mbi joni ko carburant sodate e frais transporteur o manam ko ñamata ko par ce que comme hoɗani ɗon o yahata nokkuji donc ala totte ko ñamata maintenant ɗum ɗon ala e sago par ce que camion kam wawa dogte waɗaka essence waɗaka carburant sinon camion o dogata joni polémique o waɗi woni ko ardiɓe poto yaltuɓe pamminiɓe par ce que wayno ko ardaɓeɓe ardiɓe manam kolodiral ala ɗon hino wayno goddigal hakkude ulundu e rawandu o hoolaki o mais ɗum wawon il faut mo gardinɗa o kooloɗa ɗum kono kadi ne mo gardinɗa o kañum ne hollira hoolare kala ko waɗata holluma min ko ɗum mbanmi ɗum hene taka confiance won hakkude yimɓe mais so woni yimɓe gondi hay joom galle e yimɓe jiɓi ɓesgu mum siɓe gondi te baaba hoolaki ɓiɗɗo hoolaki baaba ngal koddigal welata te ko noon laamu wade gouverné ɓe ganduɗa kamen ardi par ce que ardiɓe koye galleɓe kodi joom galle ko président Macky Sall kam ardi hande donc ardi so mbi président Macky Sall ko e ministre uji mum e direction ngaji mum kamen jogui galle o han kamen jogui leydi ndi han kamen gardi kamen ƴettata pellite joni noon ɓe pot wat en sorte que ɓeɓe ganduɗa ne kamen ɓe gardi ɓe daña mumen confiance ɓe daña mumen kolde wondene hay soɓe tottinoɓe milliard uji temedere ne ma président Macky Sall yahdi mo mbe ɗum ni kono yimɓe ne en retour walla président Macky Sall ne en retour kala ko waɗi yo wiɓe ko ɗo mbanmi ɗum hina taka confiance won hakkude yimɓe kono so firti tan aw 6 milliard hina gasa ɗo e balɗe haala goɗko immotiti wiye wonde ne fawi waɗi ga ɗum waɗi ni ɗum watti ni kala ko wawi hen won yo ɗum laaɓ 69 milliard o wiya ko leydi sénégal jimo ɓesgu ɗi jeeyi ɗum kala ɗum natna yo président de ƴalta walla omo ganduɗa koni ministre Mansour Faye mo ganduɗa kañum ardina ɗum haala wiya ɗum ko ni hande ni hay Diop Sy hono waɗi ha gagni marché o ɗum hen haale mais c'est bien parce que Diop Sy en fait si woni no haaldani appel d'offre o ko pour wadde participer ballal he ko camion gaji o mbaɗɗa disposition an presque la ko keɓɗa hen sa ƴeewi ha gandir donc ɗum ala ko hena haale Diop Sy gagni walla Diop Sy gagnaki heno wayno mi jogo camion gaji mi armi président camion gaji ɗin ɗon kalɗo hen ma nawaɗi ko ɗum tan Mbayka merci garten e dette Afrique nji Macky Sall waɗin e compte mum Twitter nde ñagoto pays ji européen ɗe jafro Afrique dette mumen woni ñamalɗe Afrique joguininoɓe an yiyanama hen en jii kadi hay ñalawma isayankoɓe juulanno woni Pape François huccidirin e mabɓe nde kadi hollitin kadi yo ɓen jaafa pays ji africain ƴe saabu oɗo saaha covid 19 ñowngu memiji pays ji africain ƴe no fewi yandema hen eyyi en gandi kam ñawo kam ala mo woppi européen kamɓe koye mabɓe koɓe tampuɓe kono noon wonno ko situation économique Afrique ɗum addi wiyede par ce que noon ñamande ene tiiɗi e kadi ene waɗa plombé économie africaine o joni noon so woni par ce que comme no Mbaye wini il faut ƴeewen ko arata caggal rafi oɗo caggal rafi oɗo ma caɗele wood caɗele ɗe noon c'est sur le plan économique ko ɓuuri hen hewde toon wonat ko ɗum tahi Macky Sall président Macky Sall wonno kanko ko visionnaire omo yiya hakkille makko ne yaaha e ko gandanɗa yettaki taw o haaldum nde o haaldum kadi nde o haali ɗum ha paari a yi no mbiɗa ni papo o rewi hen heccanki le président français Macron haali ɗum yo deto mbiyeno mbiya yo waɗe allégé mbiyeno mbiya yo waɗe annulé en tout cas ko wawi wonde foof ɗum yoɓe gandu kam ko sur le plan économique ne foti wadde mesure aji d' accompagnement e mesure aji d' accompagnement ɗi noon mataw président Macky Sall o yi hen ko ñamaɗe ɗe foti ko ittede ɗum ko solution ngaji goɗɗi kadi
foti wadde kono noon min kala ko wami yiide hen wonde ko ɗo hankadi Afrique foti ko finde wasa jorade no faɗa ñamande makko usse ou bien yaafe ou bien ko way noon hande ñaw oɗo holliri wonde no wayi foof ko darde namdi ayi darde mo africain dari ha ñawo sa yi e leyɗele kewɗe yettaki to gandanɗa to ɓurti taw ɓe mbawi wadde ɗum kadi e fañuji goɗɗi économique e goɗɗum en tout cas hande ɗum holliri hankadi ko no mbiyeten ni aduna o hande ko village tan goto planétaire ko heewi Chine janggo nawa yettade e Dakar nawa yettade Djibouti wadde noon ɗum addata ko wiyede enen soit ko mbaɗen conscience e ko gandanɗa avenir men ganden kadi ko Afrique fotani hedde caggal eɗen dañi ko heewi ko gandanɗa heddiɓeɓe hande biyeteɓe pays développé ɓe ngala ɗum des ressources ko hande Afrique ƴettete nawe toon ha padi waɗe transformé artere Afrique yeeye ko seeri enen en foti darade sur le plan scientifique kadi sukaɓe men ɓe jangga science ha gandanɗa usine aji ha gandanɗa transformation ha gandanɗa ko watte ko heewi gandanɗa hande no foti immade Afrique foti diwde oɗo saaha kadi oɗo ñaw addi ko leçon leçon kadi au lieu eɗen jooɗo eɗen faɗa eɗen mbiya européen ɓe gara ɓe mballa min enen Afrique holko mbaɗɗen taw holko mbaɗɗen hakkude men holko Maroc waɗani hande Gambie ou bien holko hande Égypte waɗani hande Mauritanie il faut ballal ngal yaara on ballodiren taw comme no mbiɗen ni ballodiren hande e famille ji men hande Sénégal ɓurɗo dañde o walla miskino kono kadi Afrique pays ɗiɗi eɗi daɗude ɗi pays ɓurɗo mo gandanɗa dañi masque uji dañi ɗum ɗo en jii guerre des masques no woodi e sur le plan international no wawi so ñawo sen dentaki ma yettoy ɗo so yettima ɗo taw enen e darnani ɗum noon kadi on solidarité hakkude men ko probléme addat a nani heccenki wiya ko vaccin waɗama ma adde Afrique waɗe essayé hewɓe hande waɗi réticent depuis quelque temps no haali kadi masque ji batteɗi caggal leydi no artiri est ce que wawa joude même rôle o enen foden ko darade e oɗo ñaw pamen wonde to jiɗɗen yaade so jiiɗi yettade to gandanɗa hande dans les pays émergents il faut ko mon gandanɗa le minimum mbaɗen ɗum réglé le minimum mbatte réglé ko woni ñamde men yo mbaɗen feere ha imo Afrique mbaɗen feere ha ko watte transformé ko waɗe Afrique wasa yaltude Afrique yaha nawe Europe waɗe transformé attiré Afrique kadi yeeye prix seeɗo ɗum ɗon vraiment moi je suis mal à l'aise que somi nani yimɓe no mbiya ko ñamande yo usse yo woppe Afrique no foti diwde toon hande to jaten eɗen foti wadde dépassé ɗum wiyete jaafe mbaɗa accroupir devant les Européens pour quémander quoi que ce soit vraiment hande en foti diwde wadde décision Macky Sall ƴetto a yurnan ɗum mais bien sûr parce que hande ko ɗum min namdi mbiyatmi ko janggo dans le futur mbimi ko hande ko ɗum namdi par ce que inéluctablement ma ɗum ɓenne so ɓennama sur le plan politique sur le plan économique waɗat conséquence o noon sa yi Macky Sall haali ɗum ko wadde anticipé ɗum ɗon ma ustu par ce que hande sa wiyama ala ko ñamda mbiyeɗa ma yob des milliards ça c'est un problème so ɗin milliards ittama joni hankkadi ko fonɗa yobde toon ko a waɗa ɗum réorienté dans d' autres priorités kono noon min mbiyatmi ko enen foti diwde toon enen Afrique ko ɗum woni min message am minne merci Mamadou Yaya Ba Mbayka yiyandema hen eyyi andi ko mbimi ko joni coronavirus ar pour jangguinde leçon ngaji kewɗi non seulement ma waɗ réorganisation mo windere nde waɗi réorganisé après par ce que wayloji baɗɗi bien évidemment ayi joni presque wayloji ɗi puɗɗima ayi Donald Trump annoncé ma arrête subvention mbo waɗatno OMS ɗum ko réorganisation pour ƴewde hol darde OMS dari e windere nde et peut être jaggui wondene ko wasde darde organisation mondiale de la santé wasi daro ha pandémie o hono maladie o waɗani propagé dans le monde bien évidemment maɗum ar hen joni so woni haalama deto yo waɗe annulé ɓe mbi yo oratoire waɗe woni manam yo moto intérêt ji ɗi yo ɗi dartini hanti jooɓa tan manam ko ganduɗa kañum ñamdeɗa ko par ce que si woni intérêt ji ɗen pawo andi intérêt ji garat hen hitande kala ko poɗɗa ko yaltini si oratoire par ce que si woni ɓe mbaɗi hen si woni GV certainement en poti jooɗoɓe kala hen créancier en heɓe ñamla mais ɗum foti woni leçon e Afrique no yani par ce que woni leçon o ko hande si woni min mi waɗi prévoir mbiɗo yoɓa par exemple mbiɗo yoɓno 200 000 mi waɗi prévoir dans l'année ko min chaque mois miɗo consomme 150 000 joni 50 000 simo ari tan mbaɗat min koye gueɗe goɗɗe ɗe ngala halle ɗe ngala fulla ɗe ngala fayida ñande foof dañmi haajo e nder mois he mi daña caɗele c'est le même cas e oɗo monde mo gonɗen ay sa addima leydi ko no waɗate wuuro ni ko noon leydi jogorte ko prévoir gouverner c'est prévoir an hoorema moftat kono wona kala ɗo ñamloyɗa caggal leydi gara mbaɗa taliji mbaɗa ɗum ɗo mbaɗa ɗum feej feere haɗa mofta ko ganduɗa ne janggo e jaam so caɗele mbaɗi ma waw natɗe jungngo ma e poche ma jaltina ballita hoore ma taw gottinani ɗum gollal nafata ko ɗum ñamani nafata ko ɗum activité nafata
kono wona tan wiide kala ko dañmi mukko jahgo jam si goɗɗum mari ɗum nafata te et puis mukko gongol sino aɗa mukko ɗo ganduɗa ne maɗum adanoyma jahgo jam hunde par ce que hande kala ɗo ñamɗen kaali sen darni entreprise walla darni kala ko mbawɗen darno ko kamen poosé men ɗumɗoto yeddi kala autoroute à péage ɗo e duuɓi mandat poɗɗi hono yeeso ko en dañata hen haydara presque kala ko dañɗen ko to nawten ɗum donc firti ko enen kala ko ñamloɗen toon si en garti ko dañaten koye no ko poosé men ɗum ɗumɗoto donc ɗum ko foti en jangguin ñande président watta discours à la nation waɗi autosuffisance alimentaire mais ko saabi ɗum par ce que ko crise omo tonne oɗo sani ɗum fof ɗum won prévoji mais sa waɗi dépendre neɗɗo tan simi jaaki ma o ñamlam somi ala maaro mami yaha Thaïlande ɓe ñamlami mais joni ñande fof noon frontiére udda par ce que situation oblige no hono mbaɗata donc neɗɗo waɗat prévoir dans sa vie wasa dépendre e goɗɗo ñande fof dépendre goɗɗo ñande fof kaɓɗon walla ñande fof dañɗon probléme walla ñande fof situation waɗi obligé ñamma daña caɗele ɗum woni probléme africain ji heɓe ƴetti aduna men fof heɓe pawe e lamɓe tubakoɓe heɓe pawe e tubakoɓe taw ɓeɗon tubakoɓe noon heɓe dañi vision goɗɗo mo jiida e vision mo africain ji dañi enen en mbatta visé long terme enen ko court terme joni court deglen probléme men deydi men kewa jeehen boli men alors que tubako no wayata hen haalda e maɗo tawa kañum waɗata ko 100 ans waɗani pour kañum mais waɗanta ko pour ɓiɓɓe mum tani mum jahgo e jaam aroɓeɓe hande ko africain kala ko haalanta ko poos mum tan hay ardiɓe ko poose men taki ɓe jooɗo siɓe guimino ɗon ɓe lijjantinani génération ji garaɗi ɗi alors que noon tubako hino ɗo wawi jooɗo han jeeya tubako hande ladde matam to han hina waɗa hunde wotere mbiya o kam ko waɗata ni tawa wallahi so haalnima ko waɗi ko hen prévoir han jahgo jam ma génération arɓe naftore ɗum woni différence men e tubako e neɗɗo ɓalejo kamen ɓe mbatta ko à long terme enen ko court terme joni deydi men keewa jokken golle men ko wonda ko woni ko janggo donc ɗum woni différence men maintenant sino waɗama si a kina moƴƴi par ce que en ngala feere hande ɗum dañɗen ko crise totale si waɗama sino moƴƴi si oratoire waɗama ni ha joni en moƴƴi woni natte dañ intérêt ji ko wona ko poɗen ko yoɓ tan yooɓi kono ɓuuren en kam ko jaafeɗen ɗum mais noon siɓe jaafama ne janggo jaam somin gaddi toon coppareji yo mbaɗɗe woodi fayida e fulla e fayida merci Mbayka ñu wayne hojomaji ko kaden ɗe gassi Mamadou Yaya Ba holko mbaynortoɗa min de sukko ɗonade e leydi ndi hayso duwam kam ɓuuri seeɗa kam darade duwaw jallo kam wiyeten ko o ñaw kam yo Allah yaltin ɗum e aduna o kadi mbiyanmi kadi sénégalais ɗi yoɓe mbat conscience e ko ñaw baɗɗo existé ñaw goɗɗo kala jiiɓe mayɓe ɓe hande mbiya ko sénégal min mbiyatmi ko sénégal nde premier mbiyade décès waɗi wiye ko Pape Diouf mo gandanɗa yimɓe fof no gandimo so wonano ɗum no woodi ɓe gandanɗa sa haali ɓe mbiyata ko hayɓe kala tan hay goto maya kono kam Pape Diouf yimɓe fof no gandimo Allah nawimo ko nawi Pape Diouf so wonno jawdi Pape Diouf yahata wonno omo jogui ɗum ñawo ƴewani joom jawdi ƴewani joom martaba ƴewani haydara ñawo yahat ko bolu mum enen mbaɗen feere ha guittanmo gay guitten ñawo e sénégal guittanmo e aduna o e mbawen yaade normalement e activité ji sa yi hande fof koko dari wadde noon ɗum noon ɗum ko hunde mo gandanɗa no foti jarande goto foof habitude uji ma guitta pour un temps sen mbaɗi ɗum ɗo e lewru no wawi foof gasa sen mbaɗani ɗum wona ɗo duuɓi ɗum noon vraiment miɗe salmini on kadi télé mono kadi ko télé badde fayida ñande mbiɗa haala ɗum Ousmane jour goto et les élections radio mono accidentellement parce que j'étais mandataire dans un bureau de vote et quelqu'un de votre un reporter de radio Fulɓe ari waɗi kam interview on saha min mi andani radio ngo kadi mi rokkanumo on martaba sur le plan international nde wiiri tan kam goto gonɗo États-Unis noddi kam wi kam Mamadou hay soko pular ma ko ñawlo de mi weltima hande wimi ko woni o wi mi nanima joni e radio Fulɓe international wonde noon oɗon e lawol oɗon duwane kadi yo yaa ha wonta télé ji yo yaa ha wonta radio ji par ce que ɗum kadi ko nafoore leñol ngol par ce que leñol ngol nani partout le Pulaar se parle partout en Afrique et dans le monde donc noon oɗo radio vraiment enen ko fierté men vraiment enen duwani on yo Allah nawa ɗum yeeso kadi enen taweɗen fof résultat uji ɗi amin ya rabbi Mamadou Yaya Ba Mbayka holko mbaynortoɗa eyyi ko ñagare tan e kadine kay ɓeydude jertin bandiraɓe goto kala ɗofto ko haalate ko heeɗe ko ministére uji kalata ko nde tawno ɓe jooɗorani ɗo pour hewde haala ɓe jooɗorani ɗo pour quoi qu'il en soit enen foof ndenten mbaɗen junggo goto mbaɗen junggo e fandu gam kaɓoɗen rafi coronavirus par ce que hande goƴa men foof hande ko rafi coronavirus hande kala kaɓotoɗo kala bawɗo han haɓo rafi coronavirus hande ko goƴa o foof ko ɗum ɗon donc guila e lawƴugol juuɗe rentade dente ɗe calminaru kewɗi
haalaluji ɗi ngala importance jolle ɗi ngala importance kala ko ganduɗa ɗum jojjani neɗɗo si woni homo ɗum wawi yow haade rafi coronavirus waɗa donc yowa ɗum hande rafi o yawti donc mbiɗo sikki munde hunde joni joni ɗum gasa ɓuuri joɗade aɗa muña hunde ganduɗa hina ɗo gasa ɗum ɓooya ɗo ko juuti ko wona ɗum koye jetti en jani dendagal bandiraɓe mbiɓe numéro goɗɗo en tottiɓe aadi numéro goɗɗo e jaam hiiri assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbayka merci musidɓe tedduɓe émission men jaam hiiri haadi ɗo en jetti en jaari caméraman men Mamadou Gueye tonto régie Khadija Dayour Kane e Cheikh Fall en jetti keddi Ousmane Nia e juɓɓudi golle musidɓe tedduɓe eɗen dokkodir aadi aljuma inchallah so wonte welede Allah ɗo e nden yo jaam e kisal wone moon